مستعينا بالله في وصوت الى ما الله كاسن يراجي كولا جيتي ابامبا جيتي كو امري شغال مين جودي دو كين ميكروج ما نينتي فانو نيت داجنو شيخ بورا عمر عبد الله علي عمر نياكيت مكالا ميونا لا مون نياكين كو جوغي ني حالا نان اون يوغا كاسن تيتري جي شيخ بورا عمر عبد الله علي عمر ne be heewti ki keccu do dum darnde fu tan keccu do mo nyaal ni on du nyama kala de mana gerere fu dimo jodi do no gaccama nyama kala nyangata kana ta na fi dimo mo haali do sheikh bura umar abdullahi o do nanan dum ya mo ngara e seeda bandu o kono faami ngada na bandu o asaso tan ko kawti mi to sayi mi de heñi ngottiyaade bamako amma joko wiata bantata na ana yaari ko mi haa on hafaade ma yaada to wota ni gita min la ko diri ndey mi tayi mi anda na jaami mi anda na jaami nyalliti ko mopti do hande batta fami gaajo non mi de ngordi ko ala alfa ibrahima sirifi fodiya amma buri ko ala ali yero mi haala ni dum so yeesi soko sandu dum jinde haala na ka mahammad ibrahim sisi mi de jawta dum haala ni am buri do golleji dum ngardi jurnde am nyafunke ni jaami to ali al mukhtar odu ko latani ka be leydi ko ngaram mi halna on ila amadu amadu bukal makam gelaji iwi kono jonin min pamatana bandu kumba sala hamma ali aljumare jom suudu yero samba jom suudu kulu amadu tijani bandu mo wiso min gatti ki mo tibu min gaajo dum fa leydi ndi nana machina kany e fani make e kunari kany e gimballa min kala na yoga e den don leydi yimbe mun en wonde ko diwa min mi min gii mo on jando debbo wi ti nokam hikami en joodi bama ko wiyal halna mala adinya den ma taccil mi fi lahon non muhammad al hayri en taccirta filla so jowa e do inde neddo ni min kedi dum e ardu ko ande allah hokki min won fillaaji an ton imbi ete nusi wa ajubi ji i fay so wadaaji e do neddo so filla ka mahama mi nafan bi adam ka to filla na nafira galo fa anda aduna wala ando to do woni ka to dum dum kana maaji ma jiido do aduna haadi wala wala e dinya dum woni hono arba'atu laysa laha amanun walau dum jangu hadisi aji ana andi ko humbi to ko wi a adinya kulle na wala wala e mun am fay so wadi noni jinay dum woni wala ko e dinya na fa fa nek anda adina goto ko anda cakiti mum ka do filla na nafa dum fila nafakasi fa bakili en so amati be bonki ana jakka ko e toni mo dum en an kini min kade be anda mbara min kade min en dum mbara allah hada dum min tampondiran tan mi beyde e ko windo be kalno ananay tinde ka do fila ne ka yottinde e dewtere do ka isa do gor ko windi don atuni bakhilan nala majdan bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kasaratin bajili o wi hokaram bakhili kimbo be tedengal batte an hada namu wi waddanam dokko de mayri batte an hokkitira sanne dokkal warata neddo makila ko hokkata dum tedengal sabata ko so heddo e jawdi batte ban ko la batte len do pene gondi kada ka yo fecce ne de nyanko aku tan na nyanko aku aduna na nyanko aku laha wajibi goto he ban joom mo wi re be adina fu be nyanko aku adina kana tawe wana metto do hore tinde allah metto do hore tinde allah woni nyanko ala khara na be yiit te du kadal na jigana ne so mo hokkata nyaabato fu hokkata sekira mo hokkata miskina en kono ko bakil so tin so asa hokka dum ko sekira manaw ko miskina en ko fen jawdi nokko goto hippi e yonki hokkata mi minen nyaabato be sa hokki min leeda taw fu hokkata beto yoga ne do no kanen du ka resu do no wana hokkude kono ko na do nodda ta kala haldi jando mawni tabare so hokka dum jawdi ko du kana hokkude resu de no fa sa hebi kun ko walare hokkude yimbe adi de dum dambe allah ande basal wayli toto e ma du ka kayre fa sa awasi mbambe minen nyaabato be tanen hokkata so tere dokku hunde fu min nafirta kana inde lobere de kaso inde lobere wana ngi du bakil jokka ka ko filla na nafa dum ka mi ngaje ni dum jando debbo mom ammi darti do ngelle ngeñu do golleji ko mon do dokke so ngey be ngari do mudu afata goto wi ay mo yobal wasi galle kumba sala hamma ali aljumare o jokki ni no kam tinde yar samba nyande dum ni jando mom mi ammi taw do galle durkir do enema ma dali mu dum dumi risiji o mon yar samba dum do wo batiraji masjide eskem do du'a muniru abdullah hamma humur e o jando na itta dukkur so al wodani ma kulu am dal tijani
tiitiire muɗum e gaaje noon noon mi ɓuriɗomo jamme dooji ga anndita jala kulu amadal jansa kaalisi kumba salande jammumi ɗum fof wi an jansi bambaji debbo o jala kañi mor kumba fadda gaaje ni no cimo gaajaate araabo gorko mo allah hokki cellal saaɓani rewɓe ujune ɓiɓɓe ɓe hono fof hammadi yum muɗum mo laami ujune ngalluure ngalluure fof no laami ngalluuje mbiye sawriidu ibnu aadi o mari kaddi maral nde maral ngal yetti ɗo nde laamɗo mo yimoyi e baasal faamo yalti omo garbina wala kawruɗo e makko so annditimo faamo miskina ko yettinimo o annditatake o waasi fof o waasi mbaaji makko ni ko wondi ɗe ɗiɗo fof ɗo kiɓɓe makko addini o watti o galo kasi fof o waawi wurde o gollaani ɗon hollata adina wala hoolaare en kaalino hadiji ka wii ɗum naani nanno ɗon hollata hono ko haalooɓe luga ɗoodu mbii inna baadal udumi lil mari inwa tum wa baadal mahdiɓe ɗuula amri wa malfas o saabi so mbiimi hono rigorde fiqihina hadisa ɓe nana ɗo ma yalla fiqihi wonina hadisa mo waawa ɓe ɗiɗi fiqihi hadisa ɗe luga ɗewte noddoji jina ɓe jettodiraani ɓe fof ɓalledi kula alaɓe kaalata kana sa anndaade yo ɗum fof sa ƴeewi tokkere mum a tawan anoto ɗe tafsiri to arbaatul laysa laha aman ɗum wona hadisa inna baadal udumi lil mari inwatum wona faa luga jimi ɗum aysi en jeeya so neɗɗo sikki ɗi fijo fijo ndawrintin ɗum fof tawan ele hadisa o ɗum jeeya hadisa ne ɓaɗeri gol an tafsirat nde neɗɗo mi ƴewata fiki kadan ƴeew hadisa fof walla ɗe ɗiɗi fof janngay ɗe jama kaɓoɗe diina e leydi ndi ɓe hewɓe anda diina tan san ndu fo e diina ka lande kam minen jaggi adana kañe tannere nanno miɗen jooɗi tinne pourlo koƴoo baaraji dimi ata cuuɗi duraneteeɗo koɗe nayi hokkitiroowo kolce kañum e kombe kombe ujunaaji kombinoowo geelooɗi nayeeji hakkunde fati e tuusa koolaaɗo e kaanankooɓe mali ko ñaagi allah fof ana heewdi e jaɓeede sanne o pourlo yaawi ittude bambaaɓe e yaadu koyɗe ceeku gura omar abdoullahi eli maru ñaakeel nde woni pullo mo nanɗon nan miɗo wiya ɗum tan bourayma abdoullahi tan umaru abdoullahi tan halilu abdoullahi tan sadou abdoullahi tan saidou abdoullahi pullo mo mbiyatmin so dariki e pisinaaji abiyo diwto ɗum oside muɗum e tife so wari e ngalluuji otilaaji towɗi ƴemta ɗum nde ana yiiloo e mbeddaaji watiriiji heure 12 otta e ley koyɗe muɗum cooki oorana ɗum cefe jimaaɗi ɓorma e jugi muɗum o pullo anndi baggi gatteeɗo kontal bambaaɗo de gura umar abdoullahi kañum koƴe nanmi o bamba fay fillitano ɗum ko miɓe kumba sala amma ali abdoujumaare min kaaldi bama kumba sala koyta joni sukol kul amadal tijaani mi haalanama ko min e jaando mum mbiya mi haalata giɗaaɗe yonki muɗum haɗata garɗo fa ndaarda ɗum hunde a bada allah handaani haaji muɗum hakkunde bama ko kañum e tenen karta yaddata haala ma mum hakkunde gaɗa hayre maali gankoɓe keeñe on tan ala wonnege mamadou foodi e mamadou hamadi foodi e mamadou e baru mamadou e baaɗina mamadou e fanta mamadou mi haalanama ko min e ɓe kaalɗi tati somin tulto e bandu amiri yeeyi o wi kam mi waɗa tataɓo on o wi kam mi waɗanayo ko on kanko chef bura umar abdoullahi joni noon on allah muuji ɓe gaajonoɓe bandu sawriidi ibnu aadi taf kanko e koono alpha barayma siifi foodiya mo jooɗodi e ŋeeño makko bara droit allah e samba umaru ɗum kam weddi amin to cooki leydi ndi min anndi ɗi haalanate hamma buri koola ali yalo kaala nana kam juggal takoy ali takoy en so ŋeeño sawdi tigi wi dima enen ndimda waɗanam mo naafiki wona waɗana waɗanta ŋeeño de wona enen ndimda yiɗata debbo ɓe debbo kana tawi won mbaadi tan so a ɓami kolla hakkunde yimɓe anndite o kanɗa ɓamde ŋeeño kana tawi wonko waɗa ɗiwde min fay gooto mi rimda ka somi ñangge rimda ɓamɗe wi anno minañaako namde ndimda ka somi gardi ki dimo tawi waɗanan ɗum ko dimo waɗanteko so yoppi kanŋe muɗum woɓɓe ɓaman ɓe jeyda ka leydi fe ɗum saabi somi ɗo ɓe jeyda ɓe jabɗo humin jeydaka min ka ñaako namde tan jeydaɓe amadou saba amadou boukari saba amadou nandoɗ saba amadou aya saba amadou ɗaɓde saba amadou koba gaari hande kam abdoullahi jaaki pulo ɓuro kono abdoullahi eli mbaɗa jaakil ani ɗi bambaɗo hanna o jaando debbo nde jali fof jansam bambaji debbo o jawe kanŋe cheikhu bura umar abdoullahi mi gaaje ndi komo gaajaate nde o wi kam yero haalana maala adina nde mi haalanima haala sawriidi ibnu aadi sawriidi jottiɗo ɗo mbiɗen nan ɗo ngaru mo ɓami ujune debbo nde genndi ko rimi fof mo noddan ɗum jiidal mo wiya ɗum sana yiɗi galle o jooɗo heɓa neema kono kanko nde debbo muñimi ɓiɗɗo kasimɓe lelo datako o hokkat ɗum e galle o ko wuura eɗo sarde
o ama tayami den suba kasi fama ko ni wujuna debbo sembe yetti ni mo do lebi didi woni entugol munyam suka ele aaji alislama ko ta enti duubi didi di ki bari duubi didi muya nani lebi didi tan gita anan baati e ko ala alfa baray ma sirif todi e ko ala pulo tawni takam so biimi duubi didi di lebi didi onon hedi be bando kana bofi non godi be jolle de bofi to nyindira wala to ni kam so bofi do bi dide elay aaji alislama ko dum woni entugol biddo so neddo enti bi kibbay to nyi biddo so tabbi mi yiddi du to nyi sari so do bi dide kiddi fo itan worbe ndilo yo elay gelle makko de tanko sawri dum aaji o yewi biddo rewbe hono foti ndima elay laamu makko fuyinde mudum en binde ha yimbe na njena yilo tobe be kaluna ya kanen ko min dumi mi biddo dum so dikko nde way koy en ngoni entede tagal dubi didi nangi ngadde entega makko kanko kanan ko o wedo dum en e juude rewbe waabe birugo biddo nyammine ko kurata yawde mawninde biddo ko moddinta terde mum fa suka rewbe be kebe so kebe dubi joy joy nanga rewbe naye yaltube ndimu anduga adinya anduga ko e mun andu woni anduga debbo sanne to so wiima o do debbo buri ngay kanyum buri ngay be o biire ni hore makko on noddere ko naye be naata ne kam lay ciukuri de way ko e won homo suwata homo ci ciuko en teme de suka be me e ciuwata so mawni be buri be cendi be buri be welde hollude so yimbe kawri be rewbe ngade galle mburne ni o bangata de heddi be ngabbe so tilake bibbe rewbe rimade e leydi fu goto fu bamata e leydi makko ndi Allah yottini mo do sembe ngena so jogal tawan teme dere won e ley bango makko be tawan dimi so munyini o kadum e do ngura dana rew makko kasi non tata worri yaala ni ma sheikh bura umar abdullahi ali umar nyaake o do gaajate gaaje ni mi kumba sala hamma ali aldumar dum sabi so bi mami bandu kumba sala koyta o adato mi hollu dana ko gollumi bama ko hikka mi hala ne hala ji tayru allah moodi amadu alqadir boori sabi ne lamdi ka fum woni sheikh bura umar abdullahi de bi momi o pullo arande de marre kanyi min ekkitiri hokkondirgol mi juuti de moy baara di kojaadi min kokkondiri suka am wayani moto naaji gadoji e tati kiloji temedere parler dum wi ete cede mo hokki kam o moso do bagi de o wi kam min dum mi morsino ta min kabbondira dum dum min mojina de jamaaji fulbe boy labata kam do to ni andin tinir mami tayru allah moddi amdo alqadir boyika abdu salam salam alaykum wa alaykum salam hamu ko alayro o wi invite sheikh bura umar abdullah alikmar yakelo so rek nangi sheikh nangi jogi dut beti jori san o wi hokki am matara e force goddo ko joni joni so ko ala bura ko ala ina bura ko ala ko ala alayro ta sam alayro ta bare alayro ta fadlu alayro abu so ya man ni rew ci jogi ci kan ko ka wi baami so kan na ya samba da na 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 sari joni a wayo joni joni tiende kulu amgal ci jari e kuma sala ma ali aljumare e kanyum e mamad fodi mamadu hama buri ko ali yero ngafunke o yi ma bo non de ngeñiri kam bu nya de hore tawari mu de ci nya gude na ci ngese amno min ndibi nya gude so tawa ma goddum golla so du min kan golla ta fay gude kana nya gude so yi kam nya di hore hama buri ko ali yero yo ngeñu no moyum hokki kam joni dépense o yi minal da bamba debbo Abdullahi tanidu ko da samba kanyum du mi hala na leydi ndi dubi tati jabbi joni di moy hadisa non mi ngana nasib tayi o tayi en kayto 83 nguma mi do mi hikay mi anda foto yiwaado heboyte mi ci so sambel korda jama am jada mi oni mo jali woni ko yara yala an jangudo do anda hadisa inna da amdal tijjal mi do ko da samba o wi dubi di fu kana amdu da bado ko mi woni hono du yogaaji waɗa de yogaaji taño sallah jama on ana kaɗɗila o wi haalam ne fa ƴaɓɓito woɗa
ne mi kitimi ko wi kan jangude yalla mi jangay hadisi ko mi kitimi hadisi no laato wi khairul umuri awsatuha woni fu baake ndi boy wonde jara ba gaara du so jabi ki wala leedi ni ko fu won ki tota be bandi bandum ko jaka haran dan jabi no dubi tati di o wi kan yimbe de patan hon fu andal no foti so do yoppi jodorde mudum e bela keddina njodi kandi be andi be ko ray nande ah wa jaru du dali leedi ni hala porro wa hadisa ko kaza am joni kaltana mam tafsi ko bura ur abdullah intilike o do bandu fu nden ngadde tanam mo biida o bandu ida ko yari bandu tata ko yari e bandu naya ko yari di mi ngandi wande di ngandi kebe jingo kol salam be jabi halorini faamu hebi duubi biida nam dinde worbe makko jehi haawal manako wi'ete hande tourne jilto yiki ana garta ele yiltaaru ndu tangi nokku ana wi'e laata tawmi nokku do ngembu al alima goto e sarotobe makko wonno on ana wi'e nokku duubbe wa e pani dum te nyalli be tari dum zergene kin Timo betay o goto e bidda alime en kananke yel
kanda ngam tari e katin gini e kero to do fu sari an hatin gini e joomu goddine ite e leejim e joddine e hore mun hade e yottede du non haani algal charater algal charato do fu so suuda ka yimbe yimbe e mbofi nan dum goanga hono ko gar dum yottoto charato do ko sari e jabata non dum wonni gorko orlad ala muyu ma yo ati gendi ko tan kanyi biido debbo o karanti o nafi mo nyala adina wadi tagu mun gorto jotata yikkitaade maayo wana dum de maayo jawti ma buta wana yeggiti kanata re yonki ki wala mo korsinda kanaji o yeggiti mo dini laamu mu nana de kalam di debbo o yalla dum joddi ma do de debbo o yumma suko o o yebe min mi mari nako mardon jodi ko fu kananki jilto to don e yaadu mun do min e makko mi dangay wona min en borno di wakati dum woni mi goto mi debbo e boto kanan ko be makko sarotode goram wari do mayi o hinino ki kam nyalaade mi joni kanan ko yeggiti ka yeggiti kan ko dum o mayi goram o mayi ka la do pali kam mi keydo do mi haba ko mi nyaama wakati fu mi gennaw gal non o do biddo debbo kanyum tan abba mudum accidi ka ka kanan ko mi kelton tiide Allah jango e nala de bi mo andi Allah kanan ko anda ni ma humden o yo ma andi o yeggi tan ni ka kan ko non mi andi mayi de yeggi taymo ko nabbi goram o ko nabbam debno do hali halaji rew nala be jabbi de goti be kalani sawri ibn aj kan da yantu be leppon mu hawalu satu dum woni tourne be mbimo mi ngi debbo nokku biete da lada dawu e kifi nokku o be mbimo be banna daade e be ngandi da pande be mi ngi ali hon on debbo ngari abat gita min de jamtaal kiyawal de fewde on makko ñaakel halaaji mawdi ana keewi e leydi ndi sanne ka ngorto laawol du yo don du wonto wana an hande mi ñallitata do mi yaham bama ko mi wartirante nele kaanu de de joni mi tilaaki e jando mbi ammi naata juwaade naawa konne en yi e nane yide yi e nanga hakkille naata batiriiji nanga wala ngaaji nanana barkeeji mali kaalisi haala nange so chambre commerce naati bama ko dum mi narru hawru dimbe makko batu 1982 chambre commerce yaro samba kulu amadal mi tilaaki makko kanko e jando mo mbiɗa mi sumbirata ñaage suuɗata ko warɓe ɗo muɗum jando fo sowata ɗum so warɓe ñokkondiri ɗe mbaddoje o jando naatata watir gaɗa ɗo sude a bada wakkati fo suppandulangaji tanir bama ko nanna hel rimɓe rewɓe mamadou fo de mamadou kamuy kam yaro min ka kadi a bada e mata suudu looɓe aranta min mbiya mowoni andi tagi kanko tayki mi muɗum wiide jando alata gilaɗe wonki muɗum haɗata gar o wayta de ɗum haaji Allah handani haaji muɗum hakkunde bama ko ɗe teñumu karta yeddata haala ma makko keeño hakkunde gaɗa hayre e maali gankoɓe karta ɗi jaaliñi sabu e joyi tan woni jamɓe karta kanko mamum sabaniɓe yiidi juulu kañum e masine e cheikhu amadou o tan ala waɗa gel oga bangi o tan ɓuuro maali kam kanja samba sukaare mamadou fodi en ngani kamɓe manele mawre de hari toon aɗa yaram saba amadou koma gani ci nasru ko di war fu be kino sambel wi atabe ni min ka goto o mbiya mi jando taggo ni ci ji tawrete do kale ci satu bu sari waytanaade dum majjo taggu tam baba ala ko ci mama ala ko ci boko bubu kani ma amdu ko abdu yara ya abdurrahman usman abdurrahman habi abakar tanga atumani kambe dum de jogodi hala higga kawana kamin kaldu no ka waran e bandu jina de yeddi yeddi ni yeddo kam yoni or mini lay mum ka en jokki no kan nan ne jokki ne tan bambo on de wakati mo tawa kan ko kan ke o de ngati be kan ni mo de bi di ni ko de bo ci ni ko o mi hono mako may a bamali kadira ni suka de dir da de kan en ko wi do bi na ko lande mo ni ko ma andi ne ni lo yoto da na kewal suka de ndima de e yo ta an
sa so tawa kanyu ti yila ya de yande le ko to jama yila to ele juri do ha tare ti anda gitu aduna ko jam en kan ko hana tare ko ode ko ana ele yi de nen no yila to na ko ana data to ti tare ko diwa de ana chuuda mo hono ko so goddo ba mani mo hono ko ben ngadi ma sibo nan no joni banga ni mo ber yo jena te de kala do ko debori ma buddi taw to gumbinda ta kan ko ne ma to ngari ko yi be kala kananke o itinala wedi yimmi debbo o muy deb ma do wiye mi nyidi bi debbo dawgal yimmi debbo laami dawgal inyu no wari al aada ko debbo yimmu dawridi ko so yimiraado o wokki o wadan ko wi ko yimiraado bonde dawgal fungal say fi toto kana tare Allah seeni ngal waato ko buri yaade sa Allah fodi dawgal tantina debbo ana wondi e man debbo yimmu ciarta kille ni kala tawda mi yimmu debbo haala ko wari ga hakkile mum dum fu ko bawda yimmu debbo o nan ni fifa on nan o heddi mo yidi Allah ana lubbi mo sembe hande ko moyi fu mo ay wande kana ko dum nananta ko bi adam bati kon yaago halde jawdi keba dawgal bi to debbo dum ni jaago daga ni ko yimma debbo dum ni na debbo on haala ko yidi bi mo fu fama bawra nalangal war dem o mikiti yilo to be noddi mo sariya mayi nan de gurum onde yeddi taymo sa hadi kananke di Allah jina lal mudum warti amada so jam anali amilata jam so wana jam hadi do amilata jam mo wi kananke wi yaara ko wala yaara kananke de yotta de mo tewta de ni lamdo ana jogi sembe sanne burdi to tala gitu de mbo yidi wadi bido de bo jara ma ko hal tala de o galtire mudum kanyu je leydi ndi ndi da atumu ni dum woni dawtal mu nari itu de kado ngondo ko makko be keba be ngartube kalani kananke o bi ayi ndiray min min jana bido de bo yimmi ko yalla say ma dal dewgal yimmi ko li leydi ndi fu dunya ya ma woni ko jamir da dogata dunya ta Allah da yotti don tambe hala makko wala hala ma so tayi won hala ji di o hali so nabda mu yan dama masibu anda Allah budi ma sem so tayi bido de bo ta jita ko ajar mu jala makko ndon ki itu de ka hala ngondo ko makko kananke o wi nge ngado yomo kanko bido de bo e ko tawdon ton ndu ko be andi tata fayta je gure tanata ngadon Allah mom ci be burde do be ngori do setere na la de der de wari kalda e ma buure kana kana ko yimi ngadde ani biya debbo of e ko woni do fu anda du Allah nani ma neema to bama yonki ki ana wama dum woni o holaaki to kana ke wi di ngara da ndiya nyamli ci hala men to ka ko modon a way mil de ka jam a way mil de ka wana gite mu dum tewi debbo o ma tawi de ngoma gite mabbe jamtali jewande fewde hono dum debbo ngari fey dogati ton hono mudum o diraaji hono mudum tele de ko jaaka sey isan ne yonki warbe haade beedi ana yidi debbo may ngaro non gor ko tagila debbo ngari woni arju ko mo la ko arju ko hatti dogu witta dan dara windo be mbidi al abru hiya darul khudub ko haba fu hakkile woni galle mudum do nata santode arju ko debbo hebi ngari yo tabu boni tabu ngaddo gon to golle sa jeewi dum ko wodi ngari futtiinde ma be anande e fitande yaare na wanyan fatiinde ma nyofo tabu lobbo woni haqwaade arju ko debbo dum woni tabu lobbo hedda tan dille ngay ki e tande gorko tabu lobbo du cawtaari a wadu woni tabu lobbo do yimbe don kewrude ko en ngi dafa yan dum woni ko ngarde mun ko ngi dimi yaari sinde yimbe fi ngi dum gotel adu o wuri janyande wotere mun fu ko yidi ko yar buri nena wor ci do fu ngeñay tabat mu ifa li dora kam kon ndemi ilondir ndemi nit ngeñal na kanan kay mi rima na kulle titi ba dum watta na baajo to nena mo ci deftere faande sara e naamu de hawri akileji worbe wi ande yalta fulaam wi ko baajo ni me don nan me de salawi e de baajo to leedi maji sum kana ke mi ngi baajo maana mi wadi deftere ndawdi gi jome de passi de yalti nena watta mi on gata non na makille mana ko dendiraabe amin be mbiata ko dum woni bakiliel saw kan ko sakira e mara dum to nyam la wiete minen wambay be dum nenu mi yalti ni e lay sariya famode bu fu jappo jodo ngetam fami ngedondira mo hokata wambay be dum fu wadi ko halmi mi dum mile dum suma dum na dum jukka dum tiida Allah nanda mi dandi sariya li
sa ayan ni hendu piyata hisi ki ko piyata da sar ya wi sa ayan ni nangi piyata hisi ki ko piyata da sar ya wi sa ayan ni lewru piyata sar ya wi sa ayan ni hore ma du piyata da du dori di piya sa fiya ka ejuket til al ya on ne yengir to wore mu sa ayan ni mota ka ayan ni tete ayan ni hore ma sa wa di ne do mota ka sa wa di hunde do fi yan sa rama do an yemi sa rama wa ejuketel nanu sa nanda ci bamba do mo takir do do tinu mu yan do ko yeni sa ram kan do mu ejuketel jadi njabu wakata ne do wakata ni ngana da dum joka sutara re minenge dum won joni suudu baba jingami ronan yarasi kuna kaso yidi ni suudu baba jingami te minga so wana suka am nyaago to be na dadi yana tadum inga nyaago namne sa yida tamida ko dem lamna kulu ali ngari amadou ali modi bokar kanyen e toka amadal aba guro boy ba yero jugal usam ba pamako womu warte ndi ikam fati haldu e mudum so hada lima din dum ngaro kadal nyaago namde fay so yewadana suka amin dani min gidi kawje tan minen kawki nyaaguni minen je hari goda an kan ko kala ne nyaagu dani ndedu so min kali dum jomu jewa sar yeni nan suka amin wamba be jida jaati jaati yetti te du kuyaade de ko dana dum be sadu enen dimda dum be sadu mati hadam enen geyda so ka be ngenan dum tilim so kimi min jettan dum fa fe kola nan mo tagar da yeni tinama sadi dum ayeni sarama o do mbi mo hakata bamba fu jukku ngala na yottina dum jadi dari mau kan minfu minang kasuka kan benar roti lu menjalur. Joni, be anda ni roti kiri, roti minang wara bama kok. Kam telat ni, kam tun mulai be. Mulai baca tu mulai beli ni. Bukan kam terguri ni. Harus nanti jadi dapat tu mulai jadi dapat. Saya kuasa kena nyabu dap. Angkali mahu tu, saya jadi dah. Ini bani dum enjal min en tinde pulo buran Umar Abdullah pulo maji Umar Abdullah pulo maji Umar Abdullah pulo guru Umar Abdullah tak Umar Abdullah tan Ahmadun Abdullah tan Sa'd Abdullah tan Sa'id Abdullah tan Khalid Abdullah ayu war nyaake hoji bara di gimi hoori ni gelo di nayo je ko nafati tursa hono nama nay o yete ha ko hayre tan ko be mali koli kidu wadda nama ko ko nay o pulo ita bamla da nyaa ko ide aydara sise mi den jodo di tani ha do wal nangir de barke so kokka ne do hono ne do kirta ne do fer so gorori jungo e jungo tanu ngal ko fuji tan halaji fusuji futa dum taki mam nyande fu nangi mura ido halaji waji bi nyaa yes bi tari gena nyaadi bakay wuldu jeyni mi den jodo di e mudum ne kunta ko be ngoni ko so wana ne anda hunde tan nanani men be ta zawiyar koy ciada kal de ko wi be daw dan koy ciiri gurus koy yarwan koy an jalla bam ko ciada ko yino mi do wal halande on kono bam o eden e filla yala an yawa nande goto ma mi la ma kam ko kunta hodi nokku de lam dam tangi don don te taw tan lamu wi mo e lam dam yi hunde hebe tende e lay lay kani en kan hebde mo eggi mo hodi yawa lam dam tangi don asa tawa na yite be mi mo e gadon tabe de lam dam en e jama en e marmar en jeyda lam haani hoyde dum ma eggi mo hodi e lay nawre nay mako e gelo mako na ngara don tu yi a kiri gusu asa lam dam yita lamu wi mo sele dum yi sere kure kunta e min gyoro di do dum tabi to gartami mi do wadi na handa lay wata ke ni mi dum don mi do rondi bugeji bodeji chef gura Umar Abdullah wadi kam mi fumi risi bolon tugal kami ki pata ko raaji tan ko mi haala nati je ko Umar Abdullah yayi war nyaake kulle tati tan jokki e wande sasi ala la e hore mum ko di dum de sa do ga tan mi jingo man wayi na tan andi buge buri ngari e da ngi ban tan ji bu batti an do ga tan na jawto ko ko tare solal na tan andi balu ji buri ngari wati la da wa ni do nyalla ya baba ko nino na tan andi wande ni mangu gineji so jotto ma ko ni buri ngari nen ka ni je ko am da ciri min an dara na jotto mi yaro dum yo bay balu jumu ni ngari banti bana diwa ko wolta ni ni ki batta kanyum di yawra di baba bara mesiri ko dia ala mo iyo ngio ko ko jaadi hu ko du ko ngari bare ko lari ka ma ma le dile ngi ni buri ngai ala ni ko raadi ni bara mesiri karam pula ma kay dan kali nana bandu timori e wakati mo mi don lay soro go jodo to so sala go le golangal gal jodo to ngal soro je tati ngoni do golangal gal soro ne soro go de soro ol
Wani ati lay hakila makko to joddinta debbo hakiko horsini on. Hakila makko wanda ni mo debbo on han jodaade soro timi ngodo joddi o masaro. Ne fu ana galle he so hakiko horsini on. Wal ene malla ma gongol goto addinya malla ma ngol kanyum. Woni kulle tati ngari e gajata min nani illa mi denguya e gonga de jaya. Filla to timi fu banka buri welde dum saade so alfu layla wa layla tawa worbe ana jewti ni re jammaaji bidin e jamma goto. Biddo debbo chomtindo yonki mawnu debbo e dungaade Allah batte kindam kananke ka kan hala ana juuti wana imun gonde do ana walla jom en ande tay kitade do filati mi fu don buri welde won tiina ko nanay badam do biddo ma do fuwa da yidi dum en biddo yo tayre heñere ne dum dum daa do arada ne fi ne do fila dakki kanti mana biddo latum kay heñere mi tamsira ni no on dum e bandu ka itto fu leele so ko ko korta bingel jagiti ngel fu ko jingi worsu debbo keso kanyum ko worsu de warbe jagiti da bamde fu mo da yinde de kulli hikma jaati jaati debbo keso o yidi mo ngangi mo sanne sanne kanko kananke o mo on do do toro tim ngodo sarato don tandu imi fo yotto to mudum do ngati fu to ajani debbo yal dum haa wodi ngari yalla hodum anduda fa rewde ngada ta e codi lulu kanyi kanyi debbo ala namo mi diñi rewde taaji rewde tan goɗɗa ngal hunde maani hunde maani mo wi on wadane hono ko indi ko kanni taaji mi o ma halana ɗum kanko ko andi e gineji rew gatto le rewde fu mo wadane debbo faw yalla hodum anduda kati ko debbo sodo debbo yum wal nokku bo ke ndate e debbo ko tawa e nyaadi mo ko tawa kanni mi ko ndi jiyan ko le debbo andi ko andi andi na ta andal andi mi mi fami sa mi ngi sawta yi wadan dem ko moddi sa da moddi Allah na waam dama dan dem nya ma tan ngada ko ko dem ko woni ko ta la ani kay jaw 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 ko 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 wala ko ko mo ki ma ya ta banda ko di ko tanade kan ta ma ya eh de boy mo am ne ya ta gi wala ile di man di dalam di ta wala ko ko da mo jan lo won ko ni mo ni ko ko da bar ni hala na ko fu gadan ko gendum tengade kanni fu mi tatian hore den ci debbe tan de yawen tan debbe la to debbo non acane gam mo tan tawe kanyum tan wat non so ara rewbe batti maaso worbe jodi ma ngada tengade kanni de nyande rewbe saahi kawra e golle non no tawe an tan jodi dum acan kanan ken hande de debbe dum gadan ko dum gendum fu mi tatian hore non de tan tarde de tengade wi'ata ko noy jodi ena ma kanyi weli on wada e soor hetungo dongo chapan tati ko debbo baw moni fiyo wada e soor hetungo bol ngal ngam moni haa rewbe fiyo be gojeji aan ara rewbe fiyo gojeji kani e wima be kani e wono den kelto na kolla kaal be bonni chapan tati jodi ga so haaja ma yewtude o fiyal la kani e tabal kaalis so jamdindi e jamdindi cenji tato ana kete makko soor won go kuni go haa rewbe tato dawri dete be jogi be ngeedo ala ceedi jarnoto yomo to fiji o wi ngara ga ngada sin fiji go yidi go rewbe fiji nam ni o wari suddo soor do soor mo dingira mun ana fusa ana fita fusu fusu waniri ba sa ayati am bamba yotti gite ko yide mo tan na ton leso kangi tan na go gereji nyibi gereji nyibi kipete de leso kangi yo yete to mun isa ji pinira da haa du gelo baleji di ko gelo du tindi yide ana ndata e do len halle hulale fusu fusu waniri ana hawri fini tigi ji soro ngo ana ngata urdi lutu ndindi moneji bulmu suje bodde juta tan lewna fufa nga ana yorn sa tagi e yoyi don don to e ma yaadu de to samaari buira da ni on ana pili pili da bangi ji soro ngo batte fa ngar dam nan ji fa ngar da jewde ko di bajju wala hon haa haa da am ko ba gari ko ba mar be mi taati de no da ba ka re kida de yaadi ya re wallahi ni be golan do ba ke ya ba ba Abdullahi Mamoud Hamma Mamoud Hamza Mamoud Abdullah Mamoud Baray Mamoud Fanta Mamoud Dikal Mamoud Oy Asma Mamoud Ahmed Hamad Sambu Bubu Ahmed Hamad Sambu Bubu Bakay Fulay Mo di yarallah ila yalla ta sadiga
tawon fecce fen barbe yaa jo yaa maani sheeri ngi dem caaji ko ngori taariki di jurge wadiraaji daneeji talliki e beddaaji aisyata baray mo moddi ban tawana no jorti kanye saatu fu tawa mo hippi tafsir ko taada gonga ko tan saliga tan jaaji saliga arde makam saliga arde ko bolel saliga arde so yaa makam saliga arde tinde tinde je dogo naati tan daabe amdu bo baba barke sa ibu barke le yalla di jaaji bo makam saliga arde makam saliga arde Abdullahi nde o famno debbo on e kanko kananke o mo yewi dawul dawul makko fulati o lomtinan o nelanta leede de dilori dum so kananke wari dawde batta en kebi ndaw dara be mbi ko wi ko o yefu ko ati jawdi fa gelle de ngulda himi an jip makko nambinda makko kananke min andi tata nele be ngarda min joni taw wana ko mbiida nela ma be ngarda min e be ko sinda de jungo ma de hewi dow ko min en torresan nde dum wani amako ne hakkilo makko fuddi wartude dum ana jeyda e machine booji debbo horeejo nama jinda ana wayri da yaad be gorko wayri yaad haaji mum handot ana haade yinde batee o woddina neew ana wada so yaaji be kele galla mo ana wada so worbe dundi kane da wada e fadi munde manyane fakki man tawta yonki ma diga mo machine booji debbo lombo dum saabi so yaa hore ma sele yo posam arabu goddo yimbe be kurdi non nindi min jarri ba ka en nyawami mana rew ko may ngarbe be to ra ka yonki jidi an yidi be ni e mbere na burna Thank you.
Ah,
ada muta kafi fi aw asara di himbi de kalo kany gartor fuwa ko no biete do fu da kala di dinni ko so aw muta kafi fi ma ne wono do do no biete do ne wono ngora kan ko mero mar gar bini to nyaami non Allah wadi mo o wani ko e makko keewi kala ko wona jaali mo tata makko e an lobbi ngam tampere era fi haade so ni jama dero ay yidi jama woni mo kandi bolongal kananke o ngal to o gandin to worbe cyani tani mo labbe patti mo halaji gum e kulbi haali dimo wati yotto do burna ma tan yuka hore ma do bolongal kananke ma nijo hinna ma ngeddo hinsa ma do wata kanyum wadi ko laamu hadi gidi be ko muta ka anaga to wana bangir dama da jaba ha mo yidi mi ci kina non gon mi tampi sanne san garbi ni mi hebi to ko amme yidi o mi sawul dum fa to fami tak salaw mbaba akirde sabbi allah mi sawra don wala ko bonna me le bolongal ngal tabe tinde kongol o wi gorko o holli en ko na gonden sembe bi sabbi allah akiyam na allah wadi en ko gonde do sembe do ma sembe allah wadi kananke o burden sembe do min en do hono o miskina wana kany fa dana nande jope o nata o sawna takula mako so nyaami o jabo en bo nata do sawni takula mu fadda takula mu ngi robo to nyaam himi an tigi to arabe nan jogi gidi mi hala mi on wana en lu gere hadi sami en woni jogade gidi be jebbi mi mu mi ka hala mi o tigi to baw an do nyobol ngal kananke onon o wi agetja don e hirsaade don e fiyaade don o jeewi so dama debbo oto o andi ton debbo o woni debbo on portudo o o yi bindi di nan o saari e yonki makko joni ko hebi do heba jawdi wati faabi itinum hakkile non o wi kadi kadi yi wani o ngarani soro so debbo on do yemi e horbe rewbe tato be njimo kayna tawi so iwi to ley bolongal to daaɗe laɓɓe mboye tawan o kemɓo duŋeya sabi gorko ƴeɓɓataka toon hawraka sakko hono o gorko loguɗo ɓe ngala ɗotolɗe hannde mon tan o jewni e capan tatoɓe kayna ko waddimo ka nanayi soy fo nanayi gullali to ley to taƴori ɓe hakkilleji ɗi nako kemɓo usum ɗum woni duŋeya o ƴewni e sooro tatoɓe ngo o tawi debbo o ana harri e bisaji hulali ɗe katta terde muɗum yi ede periniɗe ley suudu mum gite muɗum ana jalti muɗum ana biɓo ndiri peɗeli muɗum ana biɓo keeji muɗum ana gaɗi kombi kombi korre muɗum ana gaɗi hono juddaji tabaroji jarnaɗe ɗe pirtaki ndillalgal daande muɗum ana fiɓo gele muɗum e balaji muɗum ana goɗɗo ndiri ana wonji hunde ɗemgal toni muɗum ana yooda batte wonde hunde ko won sowruɓe noon nari debbo ɗum ɗo firanɗa ko e banuji fayso neɗɗoɓaji toɗo meeɗi ana gara ka joom en anndal anditi kala anndal ɓe nana sawto gota jisi ay jisaji hulani fuu nari ana tinde muɗum yara ana nara fo muje soro ngo ƴiwde fato woɗɗi ana ƴemta sukunu muɗum ana nana hendu welude ɗumrdi ana tawa e mum hono saawere hoore jamde ni yarata ƴemta sukunu muɗum jeemi e debbo o oyi heelaɓɗo hokkima ngari kañi e neema haqqille makko jeemi e debbo o debbo o faɗɗi gite muɗum e makko tewi koyɗe makko tawi fo colla debbo oyimum he an ara famɗi needi allah hokkima bonde needi onon sukaɓe araɓe weddotoɓe wonkiji moɗon e farɗati nanno ala a wiu a tawoñi gel kananke o fa soore muɗum ferminor ko tan fay so kirsaɗa ɗumnde a waɗi ɗum sukaɓe bonɓe nedi kaɓa ko jangguira bongol nedi ko ɗum nedi mbawa fewde am jooni tagari wala ko keɓata e am ko tawete ana tañani adunana ana tañani a o rerni hoore ma fewde am kamuya heɓe kokkima usine ngabbaɓe aɗa bon nedi de debbo o hinni ana yowa makkuri ni o ƴeewi debbo o o yewti ɗum kural fani o sufa hoɗum woni ngal kural o wi debbo o amboni weydi min nabbuni gaade e milɗa batte ngari maaki ngarmi ƴeewde allah meminima sanne hati yeggitin ɓillaɗe an woni de wallay o wiɗum wala fof ko ƴeewi ni kam ga kanami yiɗi an woni ɗo gen kanange o korsu min kanami yiiɗo yo somi ñaama mi taɗiri somi yiɗin aɗa wawi sakkude kam hatta kam yaade lewdi cakka kam saabu allah tan waddi kam ɗo wona gonde ne hati yeggitin ɓillaɗe ana de tan debbo o jooti jiisi bojji mi jiiɗi koye ɓillaɗe ana fana woodi sabi ɓooya kañe ɓillaɗe mbaydi ndi omino mi neema jabo hini an miɗa hakkille muɗum ko haali hokkude mo ko miili fu ƴawa jabo hini an miɗa hakkille mo ko miili fu ƴawa fa debbo hakkille muɗum waddi wala ɗon jawdi ɗumdi magalal kañe nga laata jawdi
debbo o jippi tawi mbottoji muɗum yaltini magawal kañe ngal hokkimi wimo nango ɗum bayra yiilaɗo seeɗa ñamami hokki wima saabe allah mo mbiɗa o e wiɗo no gadam somi nama ɗum ne ɗumgalom jibbodiki joni wonɓe leyɗe mbaranka wiya warede ƴaɓɓikima nawi ngabbatani anda no gondirɗa ka joni ɓe nawatta jee fami ɗo debbo ɗe jippi mabo sa yetti dema soore kengal leyngal yimɓe dokke oɗo ƴakko min jumani layi ɗo o yen yimtini hoore makko joka ko gorko wallataki e muɗum bandi debbo makko ana fiya hoɗɗudu makko debbo yo toko men tawi o heɓi darde lobbere goto ko dobi tigi mawdata ko fanaɗilaɗeɗum ɗon fawo jiccoɗe won ɓawɗo waaji ɗi waaji ji koɗi a yii joni ko wara rowani kalani ɗaɓɓitani so boko gubbeeri muta e hani kol amadou yarade andramaɗ usman abdourahmane en ana lola koye andi kala miɗe ko saani so wonde hewɓe ɗe ñalawa ne cuura soɗi wadda suudu mande sa yetan tiiɗima sa dawi heɗi saye wajiɓe a jarwa sabi nde dawata nde kala luɓoɗa saye so dawa ɓeha ɗo tawa mana babiraɗe an jogui leyɗe nde leyɗi jimdi fo gaɗan golleji mawɗi ɗum so andalei ma fo a narata fe a sumbanta ti masibo waɗu sabi a yiɗa masibo waɗu tiidema yimde torraji leydi laataɗe ɓi koye fuɗo tan ɗum ana wallade a dawide keɓɗa ñama fo ko masunoɗa ko tanakkile maɗo toni hakkille makko e ñamdu adi wartudo hinnimo soppo magawo kañigal ɗum sooda ko ñamete ñamita ten faƴile makkoore araɓe ne mbawna jaago sanne nde o himmima jaagoro magawal kañe ngal haraɓe jaago fa kanko ɗum hemde jaw jotini woni ede naimu araɓe kini an noddiramo neemiɗo kanko gorko biyetene ɗo jiiloto ɗo ley guelle o batte basan o